Bismillahi rahmani rahim. Haray musidɓe julɓe tentuɓe, ko darsu men wowu ɗon ka Adlam, wonɗen janngo ɗo. Haray no geler ɗon noon fewndu ɗo, haray ko wonɗen janngude ko winden Adlam. Winden Adlam, yewtugol fii honno Adlam on windirtee. No gelorɗo noon, haray en janngiino fii kañum alkule ɗen fof, en yiltike kadi, en janngi deftere baande nde fof mayre ka internet ɗo. Haray noon, ko wonɗen waɗde hannde kadi ɗo ko jokkagol darsu men mo fuɗɗiɗen on fii janngol no masa ɗen windirtee. Haray en waɗiino masal aranal ngal alifu, a on, en waɗiino ngal ɗo windirtee noon. En yiltike kadi, en waɗiino o on windirtee noon, masal o ngal. Ngal ɗon kadi en waɗii ngal. Haray en yiltike kadi, en waɗii masal i ngal no ngal windirtee. Haray ɗen heddori ɗo masa ɗiɗi, e on e u on. Haray hannde ko ɗee masa ɗo wonɗen waɗde, si tawii ko ɗum Allah muuyi. Haray e on e ɗee alkule ɗo, haray ko masal ngal tawata e golliroowo Adlam no haani anndude no ngal windirtee, sabu haray o golliray ngal tuma o tuma ka windugol. E hen ɗo kañum e on, masal e ngal no ngal windirtee, ko ni ngal windirtee. E hino, e hino ngal ɗo. Haray ko ni ngal, ingal windiree ni ka njanɗingol. Ko ni kadi ngal windirtee. Kanngal ko noone gooto ngal windirtee, kono ko njanal e tosokal. Ka fanɗingol ngal windiree ni. Eyno. Fof mum ko kanngal gootal ngal. Haray ko kañum e gootal ngal ni. Eyno. Eyno ngal. A waɗira ni, sa pooɗay woni, jokkindira. Ma ɗum waɗira ni. Si a fanɗinay woni. E hino kanngal ni. Ko ngal ɗo woni e. Wono so a winday jooni e pular, en, en tun, en tun hino ko e ɗo adorta. Ma so a winday teeleende, haray ko e on masirta tu on. Haray ɗum ɗon fof no toon. Jooni, jonnen misal, fii en ɓurtu faamude o e ɗo. Wano winden jooni, en tun, ma intérêt, ƴetten intérêt, en ɗa waɗa intérêt ɗo, ñande ɓa kanko haray adora, en, intérêt, moy ɗo masimo ɗo tumbo e sera, fof haray kanko golli ɗo, ɗo masiɗen fof ko kañum e on golli. Hino ɗo. E on. Eyno, mi winda moƴƴa fiyo laɓe. En. Intérêt. Oui. Eno e on. En. Ɓanu non ari yeeso makko woni en. En ɗo tu on. Tu on fiyo masu te. Ma e on ara yeeso makko eno e on. No re on. C'est-à-dire, ngal ɗo golle maggal ko kala ko e masal e ngal gollata ka français, haray ko ɗum ngal ɗo gollata. Ma ɗum toɓɓere nden ko gollata kon ka arabu. Haray ko toɓɓere nden, janngo wano wi'ugo joom waddu he on, on nen toɓɓere he ɗon. Haray kala ko nden ɗon gollata, haray ko ɗum ngal ɗo kay gollata. Ɗum noon, si windi ɗo intérêt. Intérêt. Ay, kañum ni. Ma aren ɗo kay jooni. Jonnen kadi ɗo misal. Wi'en wano teeleende. Ɗo tu on. Te sen pooɗa, eɗe waawi poɗɗire dow, ɗe waawi poɗɗire ley. Poɗɗiren dow, ndaaren. Ɗo. Ɗo teele. Teele. Teeleende ɗo poɗɗiren ley. Eno teeleende. On wi teeleende. Kono ɗo ko teeleede janngete. Fiyo jannge teeleende, haray min no woodi ko mi acci ɗo. Ɗum ko yinkitoɗon ɗum non, waɗen njoorun kun ɗo. Teeleende. On yaray teeleende. On yi kañum binndi ɗi mun, ɗi satta e seeɗa, ɗi newi moƴƴa, ɗi newi moƴƴa. Ko e anndu tun alkule ɗen, alkule ɗen 23. Sa anndi no ɗen ɗo winndirte, a waawi ɗe janngude. Haray ko heddi kon wonaa ko satti, a taway no weli fii haa no newi moƴƴa non, naa ko satti. Haray ko kañum alkulal e ngal ni. Jooni ƴetten kadi alkulal njowaɓal ngal, ɗum ko u on, jannge ngal ɗon kadi. Haray darsu men on ko hay ngal ɗon arata hannde fii uwal ngal. Haray masal u ngal kadi, ko masal ngal tawata si a gollay ka, si a winnday ka ɗemngal Pulaar ma gollira ngal masal ɗon wiyeteengal ngal u. Haray ngal ɗon e hino ngal ɗo u. Ngal winndire, mar noneji no ngal winndirte, ngal winndire ni e hino u. Ɗon yakay saaygoy ngal winndira ni u. Ɗum ɗo fof haray kanngal. Haray so wi no winndira ni malla ni, haray ɗum ɗo fof kanngal. E hino ma ɗum ni. Haray ɗum ɗo fof kanngal ni, kañum u on, u, ɓen ɗo, u, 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 u. Wano jonnen misal, wi'en wano misal, wano so wi jooni wano untuure. Ƴetten, ƴetten wano untuure ni. Jooni. Un. O waɗiri ni kadi fof kanngal. Untu. Kono fii ɗo ko unture janngete, kono fii yo ɗo ko unture janngete. Fii woni unture, haray ko ma pooɗen u on ɗo, pooɗugol mo, a pooɗiray dow, a pooɗiray ley. Unture. Woni unture. Jonnen kadi misal wano tuundi. No winndi ko jooni tuundi. Ina jooni tuundi. Hino. Ɗo pooɗiren ley. Tuu. Tuundi. On yi'i. Tuundi. Haray ko ni, ko waɗi anu no ngari ɗo, ko fii yo ɗo woni ndi. Sinaa haray ko tuudi. Kono ɗo haray ko ni, ɗum ɗo haray en janngino fii ɗum ɗo, ɗum ɗo haray buy no geli. Haray musidɓe julɓe tentuɓe, ko kañum binndi meɗen ɗin ni, on yi'i haray u on, hino mo ɗo, u, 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 untuure, tuundi, on yi'i. Haray misal ngal ɗo, untuure, tuundi. Haray ko ɗum ɗo woni fii kañum mase ɗen no winndirta no. Haray en winnday noon ɗe fof majje ɗo, ndaaren. Winnde ɗe fof majje kañum mase ɗen. Mase ɗe jannguɗen ɗen. Haray en janngi ngal masal ɗo. Waɗa entre parenthèse ɗum ɗo. Ɗimman, en wi kadi ngal winndire ni. Ɗum ɗo ko A on. Ngal winndire ni. Masal ɗimmal ngal en janngi fii I on. Noone gooto winndirte, imma ñanɗina ma fanɗina. Janngi tammiki jannguɗen. En janngi kadi fii O on, winndire noone ɗiɗi. Winndire ni kadi. En yilti kadi en janngi hannde fii E on. Kono kay ko noone gooto o mari, njanɗina ma fanɗina. Haray aren kadi ka U, on ɗon kay o mari noone gooto malla noone ɗiɗi. Eno ɗo. Winndire ni kadi. Eyno. Haray U on. kañum masirɗen ni, ko masirɗen ni e ɗi bindi ɗo. Heyno a, a, i, o, u, o, o. Acca hakke o, o, e, u, u. Wano ɗo jooni, si en winndii wano Aamadu, haray ko ngal ɗo gollirten. Ɗo si en golle wano iilugol, ko o i ɗo gollirten. Oolagol, ko o o ɗo gollirten, ma ɗum on ɗo. Intérêt, ko e on gollirten. Unture, woni haray ko u on gollirten. Haray kañum masirɗen ni. Jooni haray, musiɓɓe julɓe tentuɓe, en ari haa ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.